eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade en garti kadi e windande men hande windande nogas e jeegoɓiire hande janggaten ko jaa holno masirte bisimillah natiren alluwal joni kam kadi jangde mo saɗani bisimillah jehen ɗo woni jaa gasi ɗo woni anje anje ɗo woni ji ay ɗo woni inje gasi ay ɗo woni je ay ɗo woni enje ay ɗo woni jo ayde ay ɗo woni onjo ay ɗo woni ju ayde ay ɗo woni unju gasi ngare momten jangen momten ɗum ɗo ha laaɓa allowal ngal wawa laabde cer joni bindi ɗi no laaɓirta ni jangen ko laaɓi ko bisimillah ay ɗo woni jaa ay ɗo ko ji ay ɗo ko je ay ɗo ko jo ay ɗo ko ju gasi ngaren ɗo anje ay ɗo inje ay ɗo enje ay ɗo onjo ay ɗo ko unju gasi ay ɗo ko atan lombiɗo wadda ko jaa ji ɗo timmi ay ɗo itan lombaɗo wadde mbiyeten ko ji ay ɗo inje ay ɗo ko etan lombaɗo wadde mbiyeten ko je ɗo ko enje ay ɗo ko o tan lombaɗo mbiyata ko ay ɗo ko onjo kasi ay ɗo ɓuutal lombaɗo no mbiyata ay ɗo unju kasi jangen ɓaɗen jaa ji ay ɗo anje ɗo ko ji ɗo henne ko enje
enjo ayi ɗo ko onjo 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 ayi ɗo ko unju unju alhamdulillah rabbil alamin ngaren ɗo windande ekko hijjo Pulaar wattore 26 numéro mo mbatton ballal moɗon nani onon janngoɓe kaldete wonɓe Facebook wonɓe YouTube kala dental ngal gonɗa aɗa janga hen alarma ɗo mbatta alarma ɗo woni kondanma mbaɗa ɗo lomba ɗo balla jangde e janguinoɓe balla jangde e janguinoɓe tan wondata on jarama jokke golle e beltima nafata golle jahoje ɗe o tan numéro o nani 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o gara kala indema yettode ma waɗi hen naggam ande a jinggi a walli ande a walli a jinggi ciftora a wallama a jingganama gacci ko haajuji amen wonon jewna haajuji moɗon wonon keɓakal moɗon mbaɗone posuji moɗon jangon jangde moɗon mbawon kadi garton mbiyon on jarama jokke e golle min beltima nannaki famnaki ko golle jawdi woni ɗo courant wifi connexion kaɓorde jahoje ɗe foof so boni koma sotte ɗum noon so tawi ala ɗo naɓaten nafata noon ko nanon ko haalete ko jaɓon ɗum mbaɗon ɗum gueɗe fuɗɗi haalede ha joni min jaa dilluɗon oɗon dillane dille oɗon dillane dille oɗon balle yo Allah hokku en nande famde ko haalete ko tawɗa ɗon ciftene wona on kalane so yonti tan mbaɗon ko wiyete ko mbaɗon hen nafoore ndaw ene fof ndendina wona goto jeeyi yo Allah hokku en nande famde ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiɗon janggoen ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o hollo on walla on ha jiion lawol walla on ñañani jiyani balla on mbaɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li yesso WhatsApp o jiyama saggere ma walla an kesso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala ko jiɗɗo tan wiya ara haalne sarɗeji ɗi naata janga ko jangde addumaga wona yewtere ko jangde tan gara janga mbawa naftoroɗa yo Allah wallu en nande e famde wassalam